السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل القرآن وبين في أحكام الشريعة أبلغ البيان، وشرفنا بحفظه وتلاوته، وتعبدنا بتدبره ودراسته، وجعل ذلك من أعظم عبادته. كتاب كريم مبين، حبل عمين متين. وأصلي وأسلم على سيد الخلق الناصر الحق بالحق محمد ابن عبد الله صلوات الله والسلام عليه، وعلى آله الشرفاء النقبا وأصحاب النجوم الزاهرة النجبا. ورضي الله عن شيخنا وممدنا وقدوتنا أبو الفيوضات والبركات تاج العارفين إمام الأولياء والزاهدين أحمد ابن محمد سالم التجان، وعن خلفائه ومقدمه وتلاميذه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي جولبي بندرابي يبو بلكسيبي تي في hande eden ɗo e palato min holi jiɗɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam. haalanam jiɗɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam woni ɓurɗo tan ko jiɗɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam. laka mu'jizatun ajazat kullal wara. e gardugol ceerno men ceerno si baabi mo ganduɗa giɗo nulaɗo Allah o wi hande ko émission première fois mantude nulaɗo Allah inchallah. laka mu'jizatun ajazat kullal wara. o wi Mahmoudou Kane almashhur almudo 100% holko jimmi ko manton nulaɗo Allah ha Likseɓe TV welto saabu annabi o. laka mu'jizatun ajazat kullal wara. Mamoudou Bayla ina wondi e miñum ceerno Cissé ɓe manta nulaɗo Allah, kala jiɗɗo nulaɗo Allah wawa weltade saabu rasulillah. khayrul mursalina ajazat kullal wara. kono bandiraɓe mbatte haqqillaji moɗon e annabi sallallahu alayhi wa sallam. woni belɗo yidde ko nulaɗo Allah, woni jarɗo yidde ko nulaɗo Allah, woni kaduɗo e yiɗede ko nulaɗo Allah. laka mu'jizatun ajazat kullal wara. kala jiɗɗo yiɗede yo yir rasulillahi, kala jiɗɗo teddinede yo teddir rasulillahi, kala jiɗɗo rokkede yo rokku rasulillahi. sayyidil mursalina ajazat kullal wara. wadde ndekete rasulillahi ko belɗo mantude, rasulillahi ko jarɗo mantude, rasulillahi ko ganduɗe mantede. laka mu'jizatun ajazat kullal wara. holto payten e rasulillahi, mbere payten koye newre rasulillahi, walla payten koye hoore rasulillahi, walla payten koye becce rasulillahi, walla payten koye koyɗe rasulillahi. holto paaɗen e rasulillahi. laka mu'jizatun ajazat kullal wara. ceerno Cissé holto jiɗɗa payne rasulillahi naɗɗo. ilun jallat falaysa tuhaka. kayfa tarqa ndeysan ruqiyakal anbiya'u. non tigi يا سماء ما طاولتها سماء. لك معجزات أجازت كل الورى. كيف ترقى من أناني بنا بار بنا إنسان. كيف ترقى رقيك الأنبياء. يوويك كيف ترقى holno ngabbirta e ngabbirgal ma annabi sallallahu alaihi wasallam al annababe, holno annababe ngabbirta e ngabbirgal ma. ya sama an mata walat hasama'u. yo ya sama e towal ngal ganduda wedanaki dum annababe asana u towal, hol towal ngal do annabi sallallahu. lam yusauka fi ulaka wa qad hala. yo tan dum lam yusauka fotundirani ma an annabi sallallahu alaihi wasallam fi ulaka e towal ma wa qad hala heti. sana minka dunahum wa sana rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. naneri minka ummine ema dunahum ga mabbe wa sana unene o kala ko jalbiri ko rasulillah, kala ko leeri reerir ko rasulillah, kala ko labtir ko rasulillah. sayyidina Muhammad innama masalu sifatika linnasi. eywa o wi innama masalu ayno be cifiri sifaji ma ar rasulillahi, holno be cifiri sifaji ma linnasi wonande yimbe. kama masala nujum al ma'u. be cifiri ma sifaji ma ar rasulillahi, holno kode ciforte so tawi pan tujjinama les kode woni do tono kode de no bay towdini non towal ma furi ar rasulillahi. sayyidul mursalin anta misbahu kullu fadlin fama tas. o wi antano annelaɗo Allah misbahu woni lampa kullu fadlin kala ɓural. duruyilla an daw'ikal adwa'u.
yo tan ɗum duru illa an dawikal adawaw kala daneri jalbiri ko e daneri rasulillah ala daneri jalbuni so wana laka zatul ulumi min alimil ghaibi o wi laka wodanima an rasulillahi al ulumi gande min ummarade alimi gando al ghaibi mbirndini wa min hali adam al asma'u o wi wo min ha ene ede don gande al asma'u inde li adama de Allah rokki ba men adama sayyidina muhammad lam tazal fi dama'iril kawni tukhtaru yo tan o wi lam tazal serani fi dama'iri jilindi al kawni windere tukhtaru laka ina subhanahu sayyidina muhammad lakal ummahatu wal aba'u o wi laka wodanima an muhammad laka wodanima an rasulillah laka wodanima burdo windere laka wodanima muhammad rasulillah holdum ko wodani rasulillah ma madat fatratun min ar-rusul illa o wi ko laka wodanima an rasulillah cero sise al ummahatu yummirabe wal aba'u wabirabe jokku don cero sise ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qawmaha bikal anbiya o wi ma madat fatratun min ar-rusli illa o wi hay fatara goto e annibabe wulaki benni dum taw wiyani yonta mudum annabi wattande zamanu o toppirode dum teddine dum mawnine dum ala annabi on bi mo sayyidina muhammad تتباعى بك الأسور وتسمو بك العنا والآباء وي تتباعى إن وصر مع رسول الله هلك وصري رسول الله وصري مع الأناني دي الأسور زمنوج وتسمو إن أمتو بك مع رسول الله الألياء طوال بعدها تقلهم ألياء طوال سيدنا محمد وبدا للوجود منك كريم وي وبدا فيني لوجود سبوده منك أمراد رسول الله كريم كاتدو من كريم وي ngummi da koy tedduɓe aba'uhu kurama babiraɓe ma kadi ko tedduɓe sayyidina muhammad nasabun o wi asko nelaɗo Allah tahsibul ula aɗa sikka kaddungal mum e tinkal mum alladat o wi medini ɗum nujuma hal hodere ene wiye aljawsa o wi tare yaqdu sudadin cakka ka ganduɗa e fanore ɗum rasulillah o wi an nelaɗo Allah o wi ene e ne kaɗon cakka al asma'u o wi an al yetimagal ngal ganduɗa rasulillahi en mantude sayyidina muhammad wa muhayya o wi yeso nulaɗo Allah ene jalbi elle mbiya kashamsi comme nanage minka ummi ema mudi'un jalbo asfarat anhu laylatu jamma al-gharra'u dane o wi nelaɗo Allah kala jamma garnoɗo jalbi oɗon jamma jibinede rasulillahi kala nyalawma garnoɗo weltima sabu jibinede rasulillahi laylatul mawlid alladhi o wi kedede laylatul jamma jibinede rasulillahi kana lid-dini surura o wi latinoma hen dino o weltare bi yawmihi e nyalawma o woni hen al farnade nyalawma o farni nyalawmaji fof nyalawma altine farnoro hande oɗo nyalawma jibina ko min rasulillahi bushayriyun wa tawalat o wi wa tawalat busaral hawatifu anqad ولد المصطفى وحق الحناو وتوالت أفامي حاجون دم وني كونون فوق رسول الله بشر الحواتف ينقد نيسان ولد المصطفى وحق الأناو جوكو واتو يا واي وتوالت ايو بشر الحواتف ينقد ولد المصطفى وحق الأناو يووي وتوالت بشر الحواتف أنقد ولد المصطفى وحق الحنا وي نيان جبنا رسول الله نيان هن كامبه فوف be kolliri weltare mabbe rasulillahi ha ganduda kala to neddo woni dilli weltima sabu rasulillahi laka mu'jizatun ajazat kullal wara sabu jibinede nelado Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kala telephone wala kala kullel wala kala ko woni e aduna he ewnima noddi hollum ko noddi kala ko foti noddudi wi ngare rasulillahi laka mu'jizatun ajazat kullal wara o wi wa haqqul hana wadde en hani beltoden so tawi mustafa jibinama holko tagi en weltade sayyidil mursalin ajazat kullal wara o wi wata iwanu kisa wata da noddundiri iwanu soroji kisa walawlal ayatu minka ma tadaw so wanano kawisaji dum do noddinirtano laka mu'jizatun
أعجزت كل الورى فوق سبي رسول الله فوق سبي جبنير رسول الله ndeke ala ko jogiɗen so wana rasulillahi لك معجزات أعجزت كل الورى nelaɗo allah noon ɓural makko wawa gasde mantowo rasulillahi o mantada rasulillahi hawa tampa o ɗacca o fofto o wiya mi tampi mantude rasulillahi سيدنا محمد أعجزت كل الورى kono de neɗɗo mantara rasulillahi wiya rasulillahi gasimantede ala rasulillahi gasaramantede fa inna fadla rasulillahi أعجزت كل الورى قال فإن فضل رسول الله ليس له حد فيؤرب عنه ناطع بفمي لك معجزات أعجزت كل الورى بدا رسول الله كرسيزي لك معجزات أعجزت كل الورى يما برسول الله بملتو سبو رسول محمد رسول الله ليس مبرد موسى كاللتا لوا ونيال غندال دي رمباني سنو ونانا جالي أبا جهلي محمد رسول الله سوني قرديد إنعاني غري شفتن جارن محمدا شبادو بردو على با ويتو يمتو حق اللي جنجيتتا ونكو يمبي غندتا تويكي آتو آمدا وحالدتون إلابدومم وأرتي وحبري يمبي مم كونلادو الله نلدوم هفر بجدي النبي صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله وعسل دواما مدح نخبة هاشم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر سيدي عبد العزيز نينا وحسل دواما مدح نخبة هاشم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر به فاشتغل يا عبد ما دمت قادرا فمدح رسول الله من أعظم الذخر بنال ما نال الرجال مراتبا من الملك العلام جلت عن الأسر سيدنا محمد بنال ما نال الرجال مراتبا من الملك العلام جلت عن الحسر فمدح رسول الله أحمد أدتي فمدح رسول الله أحمد أدتي تنال الذي تبغي من الفتح واليسر يا رسول الله وي نلادو الله مو غاندودا بورال موم hay goto neddo wawa wiide ko do fuddi hay goto neddo wawa wiide ko don hay محمد رسول الله أحمد أدتي ليسان ndey wanno rasulillah o wi nela bural makko ay goto anda to fuddi hay goto anda to haade wadde kaldo hunuko wawa humnude bural rasul min al malik al allam jallat anil hasri ko allah tan wawi halde rasulillah o haali rasulillah hawwi alam nashrah laka sada o manti becce rasulillah famatu rasulillah ahmad uddati ko hadi manter rasulillah ko hadi jidder rasulillah ko hadi teddiner rasulillah min al malik al allam jallat anil hasri allah mawnini rasulillah wi son jidi me yidon jide rasulillah mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun ndeysan mahabbatuhu yumnun ay yidde nelado allah ngande koy huune mawde ala bawdu yidede gaga yidde rasulillah kala jiddu yidede sirru mudum ko yidnulado allah kala ni jidda rasulillah khalqu o fo yinma mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun ndeysan yidde nelado allah ko e yurmede yidde nelaado allah ko e teddungal yidde nelaado allah ko yaajede sayyidil mursalina mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wallahi yidde rasulillahi ene mawni min de mi yidi rasulillahi mi mawnina rasulillahi mi teddina rasulillahi o wi jiddo annabi jango sumata wallahi lundinoɗo mo jango danata ñemtinowo mo jango hulata ko ñande hen woni ñalgudina ndeysa muhammadu rasulillahi wadde ɓural makko wawa gasde en mbawa gasnude e ɓural makko kala ñalawma ken aroɓe e émission meɗen annabi sallllahu alayhi wa sallam holi gonɗo rasulillahi waddene ko gasata kala to haali saabu en jiwaji o waɗi en signe o wi temps o gasi haalaɓe waddene noon kala ko daña hen ene yona nde won noon gandu o wi ɓural ngal wawa gasde wadde wonsuɓe ila zatihi ma shi'ita min sharafin wadde wonsuɓe ila qadrihi ma si'ita min isam fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun فيؤرب عنه ناطع بفمي ود ندو يو منتو رسول الله فدde ko hattani e mantude rasulillah de wanno ko mantaredo o gasara mantantebe be kasara mantaredo o mo gasara wadde mantobe be tampara kala to be kandi be kaade rasulillah bi muhammadin
وببنتي وببعليا وابنيهم شفطين أعلام الهدى بمحمد وببنتي وببعليا وابنيهم شفطين أعلام الهدى صلى الله عليه وسلم. بندرابي إندو كنديري رندو فوسها قدو kala jeebowo Likseyba TV noon wata wayru yebde Likseyba TV ma welto sabu rasulillahi e gardogol ceerno sibabi kono oɗo émission woni premier men fois wadde ɗum ɗo e ler plateau men Likseyba TV inchallahu taala bandiraɓe mbatte haqqillaji moɗon e Likseyba TV kono kadi mbatte haqqillaji mon e gonɗo e Likseyba TV o won gardiɗo ɗum won karalla mo ganduɗa ene dari ene yiɗi ha Likseyba kala to neɗɗo wawi wonde kala ko wawi kewde e Likseyba o dara ɗum en direct wadde onon wonɓe caggal ɓe ko onon ballata joɗiɗo gawo ha wawa dañde hunde arade yanta e hunde wona hunde waɗa hunde so tawi hunde yanti e hunde woni hunde nden hunde wawata wonde hunde. Ceerno Babi yo Allah yomma majjere oɗo émission noon guinnirɗen ɗum ko ceerno Siyel on woni ceerno meɗen mo ganduɗa ko kañum woni gurdam meɗen foof ko o woni premier men émission ko kanko guinnirɗen oɗo émission waddene saaha goɗɗo kala bandiraɗo beltiɗo hen mamin ji commentaire mum e foof sa yeehi Facebook a yeɓat sa yeehi dendagal site uji ɗi a yeɓat ɗum inchallahu taala émission o waddene kala beltiɗo saabu rasulillahi min beltanima ɗum rasulillahi kono noon gande kala saaha émission o ko garo o ala ñalawma naggam o ala ñalawma on way wadde arde ñande foof omo wawi arde saaha foof omo wawi arde nder yontere fo arat hen laabi ɗiɗi kam ɗum noon bandiraɓe gone e weltade Likseyba TV hayyo Likseyba TV inchallah. Ceerno Cissé holko jiiɗa e Likseyba TV on saaha mbaɗen duwaw. machallah yo Allah wallu tan ceerno Bawi on ko neɗɗo dariɗo il faut no mbiɗani tan il faut walle ma hunde yanta e hunde ne wawa wadde hunde yo Allah nowr hunde e yesso. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Donc bandiraɓe en calmini en juurima akhikum fillah Mahmoud Kane المشهور المود 100% en wonde miñum ceerno Cissé gawlo annabi sallallahu alayhi wa sallam wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shaha goddo inshallah ta'ala.